a faami kono aan hoore ma ƴeewa tawa an ardade nde tottede poste nde wona ɗum tagma immo wona ɗum waɗma yidde gollude jiɗɗa gollude ko yo golle ɗe gar gollen no jiɗirɗen wadde kala ɗo mbawɗa waɗede tawani hoore maɗa wawi gollidde yimɓe ɗum kaymi koko laaɓi cer dewdami hen ar won hoorejo ar wonan amen ɗo gonen poɗodiren belma wonoy hoorejo mbimi mi sohlani hoorejo cohlumi tan ko poste oɗo ha tengde jokkodiral ɗon totti kam ɗum ɓe jooɗiɗo ha ɗum gasi ɓe pecce ɗe ɓe cali ko ɓuuri hen hawnade nden hitande duki dukam toon ko séréer ummiɗo Kolda ne arde délégation ɓiɓɓe fulɓe Kolda ko séréraji jangguinowo Pulaar toon to Kolda ne liggodira e ɓen nden fedde mum poste Dono Sampathe totti ɗum ɗo ɗum ɓe jawta kadi ɓe mbaɗani mbaɗɗi haaɓe gaynoyi tawi min yerodoro nodda tam tan saha foof mbiyami miñam ar tawtu yimɓe ar tawtu men gollen min gonda ha ɗo min kanno de o yeehi hawo wirni Mamadou Alassane Ba foti lomtade hay ko no cukko de manda o gasi yimɓe ene gotto ene ƴeewa joni hoorejo Mamadou Alassane Ba wino sohli won gonnoɗo kadi goɗɗo wino sohli on foti potti woɗɗiti wi sohlani yimɓe dogi ngare am mbi yomi ar mi wondunoɓe makko ɓe yomi ar mi wona hoorejo mabɓe min jaaha min poɗodira e Mamadou Alassane Ba mbi min ɗum tawanimi hen mi sohlani Mamadou Alassane Ba no wawi ɗum wonde ko hoorejo ko Pulaar ko pullo ko joguiɗo hen gandal min mi foɗodiraka min dal ko guelɗo gueɗel tan cohlumi a faami ɓayre kadi de campagne o waɗatede jehen ƴeewoyen koppareje ƴeewen renno ngono mbatten foof ko jamma e ñalawma ɓe garata gallam ara jehen son jaadama hen o garti ha heddima ɗo guel ɗon gueɗel guel ganduɗa ala hen hay hunde nafoore jomumen calo ene kuccite yimɓe ñan hen kadi noon ɓe calori kadi rokkude Baba Maal gueɗal kay hoore muɗum banggue diɗɗal mum ko débat goɗɗo gaddata ɗo de non mais ɗum ɗon ko hunde yon koye ganduɗa ko haɗat en yaade ko haɗat en yaade ko nen toon hande ne kadi gueɗel gonguel mi haalanma Tabital Pulaagu ɓayre ko Sénégal ɗo kala de mbaɗɗen Tabital Pulaagu biyeteɗo Fuutanke ardi ma woɗɓe mbi kayen ngala hen taw kayen gona Fuutankoɓe kala de tottuɗa Jolofnajo ma heddiɓe mbi ngala hen ko groupel Jolofnaɓe ɗum wadde kay onon woni ko woni ɗo Tabital mbaɗama Fulani on mbaɗama Pël on mbaɗama Lawɓe mbaɗe accepté ala min mbawa hankay caggal mana Tabital Pulaagu so ɓe gardima so oɗo diwan ardima ɓe mbi min ngala hen so Koldanaɓe gardima ɓe mbi min ngala hen so Fouta ardima ɓe mbi min ngala hen so Kaganaɓe gardima ɓe mbi min ngala hen moni fo yirto ko hoore muɗum donc kay onon gas mbaɗama Fulani e Lawɓe c'est bon non ɗum kam ko ɗum ko diwan ɗum ko diwanuji e nder leydi Sénégal kono wona jomum ene mbiya kayen gona fulɓe walla mbiyani kayen gona haal Pulaar en walla mbiyani kayen gona ɓundunkoɓe ala ko wiide nde tan ko jomumen ko ganduɗa mahdiɗi mahani o ndiya koto banggue kinde en yo diwanuji jomumen jogaki pellital gotal wonde leñol ngol foof ponduɗa tawa aɗa yanana an hoore ma a ƴewata o ko dimajo o ko dimo o ko ñeeño o ko ɗum wawa yaltude moon non yaltat wawa yaltude moon weɓata ala yalti ɗum wawa yaltude moon yaltat ɗum cikkuɗa yimɓe yaltat sen yaltani hoto paaɗen holko ardata yimɓeɓe iwa hen ane hoore ma hanki no mbimami ni ko tukulor tan jowanoɗo e dow men wonaɗe caliɗen yiyaɓo iwi hande ɗum koko caggal junggo hande voilà wadde ko heddi ko ne sen belama tan yahat haɗi men joni noon welede ko haɗi men wadde ko ɗum woni ko namdal ngal Tabital Pulaagu hoore mum hande ɗo yarata ɗo min goni koye hesɗitinde Tabital Pulaagu miijo ngo e foof muɗum firtati min gadda goɗɗum ɗum woni ko min ummani joni wawa wonde ko wonno ko ɗo ina nane tan tawa ala foof nafoore inde nde Union européenne foti andude Tabital Pulaagu oni no foti andude Tabital Pulaagu o yiya no foti andude Tabital Pulaagu fedde arabeɓe nde no foti andude Tabital Pulaagu ko leñol ngol tolni ɗon ƴima leñol ngol ɗo tolni ɗo fedde daro nde wasa andede beela kañum ardani leñol ha sikke mataw leñol fulɓe kam waɗani no arabeɓe mbaɗi ndi ndenti ha mbaɗi hoorejo goto walla ndenti ha mbayino Union européenne waɗi ni walla goɗɗum mais ɗum il faut ko yalte leñol Tabital Pulaagu so woni ɗo wonko dillata e leydi heɓen dane mabɓe nanete so hoorejo o dane mum nana ko ɗon yo iwɗon Tabital Pulaagu international hoore mum
ni no fulɓe mbarrate ni no tampinirte ni no mbaɗirte wone gueɗe so tawi konngol mum nanetake ONU nanetake e union européen wullitaki ɗum hay nokku avocat ji noddaka kolla journaliste ɓuuri mawnude aduna heɓe noddani ɗumen kolli ɗumen ɗum ɗo ko woni tawi ko kamɓe keede ferande ñawde tawi ko kamɓe keede gonga oɓe totte gonga mabɓe tawi ɓe mbawa ɗum Tabital Pulaagu wodata d' accord mboɗo andi ko to mbaynortoɗo ɗo henne mana a certiti hen e ko jogomi namdade soko tawi hande ministre de l' éducation ko pullo joguiɗo enseignement supérieur ko pullo hay joguiɗo manan radio télévision national ko pullo hay président de la république ko pullo eywa soko tawi ha hande oɗon keddi e woytade mi anda janggo leñol moɗon hande ɗo yarete hol message fort mo paruɗa e ɓeɓe ganduɗa kañumen jogui leydi ndi tugude président ha yetti ministre de l' intérieur e ministre de l' éducation ɓeɓe ganduɗa kañumen jogui affaire culture e communication saabu ɗum ɗo communication en jogui hen gueɗal so tawi aɗa jogui message fort manam mo paruɗa e mabɓe ɗum ɗo yooɓe dartin ɗum so wona ɗum janggo ne wawi jibinoyde goɗɗum ko hay goto anda Allah andi kawro hen 5 ans 6 ans 7 ans 10 ans hay goto anda holko message o wonata mbaynotoɗa bandiraɓe e Winndere-tv émission Sénégal men message o wonata ko ɗum ɗo woto fijire leñol ngol e leƴƴi gonɗi ɗi fof poti woto hay goto wina ƴetta leñol ina jingana leñol e dow leydi gotiri ndi ko onon tan goni ɗo ko onon jogui ɗum ɗo onon mbawi ɗum ɗo ko onon heddiɓe ɓe so tawi woodi ko muusi ɗumen on ballitta ɗumen leydi ndi gila ndi fuɗɗine dañi indépendance won leñol gotol tan keɓagol gila e tubakoɓe laaminoɓe ɓeeɗo ko ɓen towi ɗumen dokki ɗumen doole kala laamiɗo garɗone kadi rokkaɓe doole ha ganduɗa doole ɗe ɓe kandani hen ɓuuri heddiɓe ɓe saabu ɗum ɗo fotani wonde ko ina mi wota neɗɗo ronko hay wiide kam wota toñam wota wiitam noon wota toñam saabi Allah hay ɗum ɗon neɗɗo huula ɗum wiide mais joni ɗum ɗon so tawi en gari ayi ɗum ɗo ko yahata en adda hen enen goni président enen goni ɗum ɗo fof ne hersini boom ɗum fotani hen tawde en boom hayso en gonani président en gonani ministre en gonani directeur programme walla directeur télévision hayso en gonani ɗum ɗon eɗen ponno jogade droit tan sen mbi ɗum ɗo wote wiite amen noon mbasen wiyede noon ala ko haali noon ɗum kalata ɗum ɗon foof so renaki tan wonko addoyta saabu neɗɗo kala de aɗa fooɗono min mbeɗa heewi rokkude on yeru e ɓiɓɓe Youssouf hakkude Youssouf e mawraɓe mum de Yaquba ƴetti gilli muɗum holli ɓinguel muɗum mbiyete ngel Youssouf mawniraɓe muɗum ƴetti ko wiyete ɓingu babago fawe e dow maggel saabu ɓe jiidani e mum yumma oɗo gorkajo mawɗo ko annabi kono ko Allah waɗiri noon hoddiri noon tottiba ɗum kono ayde wanno ɗum de hutori ɗum ɓe ƴettu ngel to ɓe gandi yiwarde ngel yo ngel ummo ɗon par ce que heedi hakkude mabɓe e baba maggel enen e leydi ndi so woodi won gueɗe ɗe ganduɗa goɗɗo no wiyana heedne hen kaɗe ɗen ɗum ko enen leƴƴi keddiɗi ɗi leñol gotol ngol walla neɗɗo goto o totte ɗum yo yawno ƴeewede régla ɗum toon noon so en yetto mbaɗi pétition hande oɗon foof son mbaɗi mana pétition no fof on ceññini eywa ɗum yettoto mawɗo leydi o enen fof en ciñinata eyyi so mbaɗe pétition so aɗa andi ko kalata ko peccete ko min ngala hen hande min ngala hen janggo komin pullo son mbaɗani accepté serraɓe sonde séréer mallenke en ɓeɗen ko fof il faut minen mbaɗo min respecté minen komin fulɓe tout court woto peccite min on mbaɗi pétition moɗon aɗa andi haala ka haalata aɗa andi umara hirade fof wondu mais holɗo faya aɗa andi umara hunde ne jalni aɗa andi ɗo joni an e hoore maɗa jogui yakar mawɗo Dono Sampathe ko goto e mawɓe ɓiɓɓe fulɓe e ko pellital mi jogui hen pellital ni joni noon kanko Dono Sampathe o ande hoore makko de won neɗɗo tan gonɗo ɗa mo ganduɗa ko directeur hunde tan ko ministre sa wi aɗa yiya ɗum donka ka citoyen ka neɗɗo dariɗo yo leydi ɓamto ka neɗɗo dariɗo yo leñol ɓamto walla yo diine ɓamto aɗa waɗi ɗum tan gandiraɗa yimɓe gandiranimo fitina gandiranimo kuydam kono ya ummoɗa daroɗa e jomum tan ko ma daŋa ɗon woɓɓe kalma ɗon koroɗa tan yiide jomumen taw jomumen bomno cohle ma kon yim koñ gonɗo ɗon mbaɗi barage ko ɗum ɗon woni ko foti iwde e nder leydi ndi par ce que joganiɓe yidde leydi ndi e yidde gardiɗo leydi ndi nani ɗo maɓe gon ujunere ɓuuri sappo nani toon ɓuurɓe takkade taw hay hunde ɓe nafata kadi goɗɗo ɓe jaɓata kadi goɗɗo ara nafa
ɗum koko laabti e nder leydi men ndi ko hunde nde foti ƴeewede par ce que so sen jiiɗi haalde ina jogiiɓe ngannduɗaa sen jottima ɗumen sen kalani ɗum nani tan mbaɗat sabu en kalanta ɗumen puylam kalante ɗum ko ɓuur an a laaɗo cer te ɓen jettitake ɓeɗe jettitake ɗum waɗi noon leydi ndi nani bona par ce que kañum tinnata ko bonate hen ko min mi nani wona yimɓe ɗo ina pelta ɗum président de la république mbi ko kañum yamiri ɗum min président yamirta ɗum kami yamiri jo yen mbiyani kami huccite hen wallahi won wiiɓe noon ina woodi woɗɓe kadi mbi ka hen gotoyta sababude ko tawi ko président yiiɗi ko yen pecce min gotoyta min binditta ko ayi ɗum ɗo fof koko mbiɗa ko ɗo joni information o bien sûr foti yettinede mbaɗe pétition kaalirɗe ɗe nani ɗo mawɗe ɗe ganduɗa ka en poti jogade ɗum ɗo haaliyankoɓe wonɓe toon ɓe no poti goto fof waɗa ɗum émission ha wona yontere ɓe kaala ɗum e ɗemɗe ɗe fof kono waɗetake firti ko ɗum so waɗama national wiyama ko enen jeeyi wona en jeeya sinno enen jeyno ko enen fof kutorto ɗum ɗon woni ɗon min de seydi kume no mbaɗa ni toon haala ka kalata kon mbeɗa heeɗo ɗum kono min neɗo mbawmi tawede fof ko ɗum tan kalami kono ko kalanmi ko Allah no seedimi ala hen heedi heeda ɓi jolfo o walla ɓi séréer walla ɓi joola o to banggue ɓamtare leydi men kono won gueɗe ɗe ganduɗa kalaten tan ko gonga ɗum si rewrama ni addoyta ko bonande mawde yaata ha ɓoye pitina naata leƴƴi ɗi ha natta memodirde a memata neɗɗo tan fuccito wonko poɗɗen haalde ay ɗo saahaji de journée de concertation nanaɗo joni yimɓe mawɓe nodde toon haydara ganda e ɗum anduɓe ɗum ɓe no goodi leñol fof ne jogui yimɓe muɗum seeɓanɓe ɗum ko ɓen tan potno ƴiyede gande joɗɗine ɗon kono meeɗi wonde ministre meeɗi wonde directeur général ɗum ɗa meeɗi to jogade oɗo poste ɗum ɗon ɓen haydara ganda e leƴƴi ɗi ko sociologue en ɓe leñƴi jangguɓe ɗum ɓe rendoyankoɓe ɓe ko ɓen poti ƴeewede hoɓe woni leñol fof ɓe woni ɓen jiida e koye mumen somi haalanima gonga wonko joguinoɗa e ɓerde ma ndeke cikkanoɗa ko ɗum woni ndeke woodani woodi ko ɗum ɗo e dow nunɗal jomum so jaaɓi ɗum oɗo jaaɓi ɗum sen jottinoyi ɗum tan en bindi ɗum en jottinoyi tan ko ɗum tan woni ko nafata mbaɗe fede mbaɗe pétition voilà bisimilla mbaɗe pétition kollon ɗum man mbiyon on ngala hen mais bien sûr no foti wonde Allah jarama e nduwono Winndere-tv yaadude e ɓiɓɓe Winndere nde foof e leydi ndi yo Allah rokku en dañde ko coynino ɗen e koye gooɗa ɗen e ko jiɗɗen dañde ko Allah dande ene bone e musiba e basal Allah dandu ene majjere yo Allah dandu ene ñabbuli tellatoɗi kesiɗi e kiiɗi donaɗi ɗi foof yo Allah rokku ɓesgu meɗen waɗede barke yo Allah rokku en jibina ɓesgu mbaɗagu barke yo Allah waɗen juutoɓe balɗe moƴƴoɓe battane yo Allah rokku en yiitodirde yiɗodirde e ɓamtodirde Allah rokka en ɓamtare yo Allah nawru leñol men yeeso e leydi men yeeso yo Allah dandu ene fitinaji gonɗi ɗi e becce yo Allah rewnuɗe e nafɗe men gonta warñede jalta taw en pilɓedirani en piyandirani en mbarodirani Allah rokka en gonga e yiitude ɗum battodiren hen yo Allah ñimnu gonga e moƴƴere e yurmede e peewal Allah waɗa ɗum e nder leydi men ndi saabu koni leydi jeeɓatendi gardinandi e yogaji e nokku tuumandi kayri ɓuuri finde kayri ɓuuri diine kayri ɓuuri ɓamtare kono noon wonko woni nder toon ko ɓen ganduɗa so kumpitinoma ɗum hande ma tawe ndeke eɗen en caggal no feewi yo Allah dandu en e ɗum Allah fewdan en sa'a men yo Allah ɓamtu ren hono Winndere-tv ɓamtoro kadi goɗɗi jahooji e nder Winndere nde dariɗi e dow gonga jiɗanɗi men moƴƴere yo Allah fewnu kanƴi foof